Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Tokosel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamte Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde, nde haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko to bannge Facebook, naata, mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dennde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Tokosel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e nguurndam mbiy, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Ko noon tigi, kettoɗe yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde julɓe to laakara. Yo nannu en heen. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, jam hiire mum. Ene to karallaagal to, Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam, debbo mo Ligi Seyba Gorgol e Balle Walalde. Mawnum Rama e Rugi Kodda Galle, Yella Sarr Ibrahima, jiɗɗo jiɗaaɗo to Balle Walalde. Ene wallondiray Basmbel Bandu Boolo, debbo mo Seena Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Tawi kadi ne huufi haalirde nde giɗo mon, gorko mo Ndulumaaji Dembe e Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jolɗugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Tokosel, Abdul Hamidou Malick Sada Amadou Djibril Hammat Dewato, walla mbiyen Abdul Maymuna Samba Habi Diarra Penda Diarra Baba Racine Siré Ibrahima Boubou. Tawi koye yeewtere meɗen Ɗam Allah adii ɗam dennde, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Tawi kadi ko deftere meɗen ɗiɗaɓere, deftere mawni men Alsan Muntaga Demba Gano Moussa Lamine. Noddirteeɗo Dembel Sall, tawi kadi ko toon to Ndulumaaji Dembe. En mbeltaniima mo e nde ɗo deftere. En calminii noon Tumbudu, walla mbiyen e Tumbudu Fayande. Fayande nde ngannduɗaa fasniraande jam, fadiraande ɓamtaare, faade diiwaan meɗen mo Nabbaaji Siwol. Taw nganndanɗaa hoore maaɗa ko Tumbudu dawrugol, walla mbiyen politique. En mbeltaniima ɓe nde tawnoo eɓɓooje jogaaɗe toon ɗe, so tawii ɗe njaltii, wayi no ɗaminiraa ni, ma njeñcudi mawndi dañe heen. Ɗum noon yo Geno yettin paandaale, e ko immanaa ko. So tawii en ngarii hade meɗen fuɗɗaade nde ɗo yeewtere, ma en calmin heen yiɗɓe meɗen ɓe ngannduɗaa won heen sahaaji ene nodda en ni, haa cikka mataw hoore mbir koko jawti, taw nde ɗo yeewtere waɗaani. Hakke maɓɓe heppande nde ɗo yeewtere. Wooda heen ɓe cowtuɗen innde mumen, heddiiɓe ɓe fof keƴa heen. Nde tawnoo ko anndaa ko, e ko watti hakkille e jeewtere he ko, e ko noddata e haalirde Añam ko ne heewi no feewi. Kono tan goram Fulɓe mbiyata, ko fayi e ngaari ko fof hejjata e barme. Ndaw goonga. Ko fayi e ngaari ko fof hejjata e barme. Ɗum noon woodat tan ko mbaɗɗen heen seeɗa, ko heddii ko kadi waya hono noon. En calminii giɗo men, miñi men, Jeynaba Tokara, toon to Ndulumaaji Demɓe. Ko giɗo men, cattidiiɗo meɗen. So gilli ndonaama tiiɗi, eɗen keewi wiyde en calminii toon neene meɗen Poolel e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Ko noon njehen haa toon to Baalaaji, calminen toon musidɗo meɗen Moussa Ba. En calminii Baalaaji, en calminii Lummbal Baalaaji, kono en calminii haa toon to Joogele Baalaaji. So en ngarii ɗoon, en njahat haa toon to Asnde Balla. Calminen toon Haaruna Muttar Belal. Ko noon ne calminen Salamata Ba. En calminii toon Aysata, banndiraaɗo debbo tedduɗo Aysata Ba. Calminiima, en njuuriima mo. Deƴƴere de wonaa yejjitde no Fulɓe mbirata. Ko noon tigi, banndiraaɓe tedduɓe, so en njehii e nde ɗo yeewtere, en njahat haa toon to Fonndu Jeeri e Naanaango, calminen giɗo meɗen Mamadou Dia, giɗo ngenndi Pulaar, mo ngannduɗaa ko joom deftere ɓataake renndo. En calminii mo kaaɗtudi, eɗen mbeltanoo mo kala sahaa. Wadde, banndiraaɓe tedduɓe, en ngarat haa toon to Bappalel, wuro Gulaaje, Joldugel Baaraaji. Calminen toon Abou Demba Dembele, walla mbiyen mo Ndikkiri Joom Moolo. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw en keññat ɗo tan calminaali ɗi, kono eɗen nganndi ko watti heen hakkille ko ne heewi sanne, sanne, sanne. Sabu en njahat haa toon to Kaaƴel Jakariyaa, kono en njahat haa toon to Naakara, haa toon to Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe, calminen toon Hawwa Lamin Ly e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Calminaama, njuuraama. Banndiraaɓe tedduɓe, on mbiyaama keɗki malaaka e ndee ɗoo yeewtere. Goram, ndee ɗoo yeewtere hakkunde Hammadal e doktoreeɓe. En ngariino heen haa toon to ngannduɗaa Hammadal nawaama toon to suudu safrirdu. Doktoreeɓe ene mbaɗa mo nganndanɗaa hoore maaɗa, ene ƴetta ƴiiƴam makko, ene ƴeewa hol ko wondi. Caggal nde doktoreeɓe ƴeewi hol ko wondi, doktoreeɓe ɓe noddondiri. Mawɗo o naamndii mo, wii mo, "Hammadal, mbele aɗa resi?" O wii, "Aha, mbiɗo resi kay. Mi meeɗii resde. Eey, mi resii laabi tati." Doktoreeɓe o naamnditii mo, "Ɓe ndesnoɗaa ɓe, holto ɓe ngoni?" Hammadal wii, "Heen gooto ko ɓii baabam, joom suudu am jeewo o noon, min ceeriino, lembel am o sankiima." Ɗoon tan, doktoreeɓe ɓe goram ndaarondiri. O wii, "Tataɓel ngel noon, min ceeri ko ɗee ɗoo balɗe, ɓooyaani no feewi." Doktor o wii mo, "Mbele aɗa anndunoo a sellaani, aɗa wondi e rafi daaɓoowo?" Ko ɗo tigi woni ɗo ɗaccirnoɗen nde yeewtere. Wadde hannde ma en njokku mbele banndiraaɓe ɓe njowto, ɓe ngannda hol o rafi daaɓoowo Muhammadal wonduno. Holi o rafi daaɓoowo Muhammadal wonduno? Ma banndiraaɓe ɓe nganndu ɗum hannde. Sikki alaa, deftere nde banndiraaɓe ene mbeltii heen kaaɗtudi. Eɗen ciftina tan kadi renndo ngo, kala jiɗɗo hettaade yeewtere nde tawi ko Tolbec, yo yaa toon to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, waɗa www.agnamtv.com. E ngaan saanga ne waawi hettaade yeewtere nde Tolbec, toon to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Ko noon tigi, banndiraaɓe hettiiɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, en calminii ɗo mawni men Kumburel Bah, haa toon to Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe. So gilli ndonaama tiiɗi, en calminii toon Alsan Ñang. En calminii toon mawni meɗen Jeynaba Sammuulel, haa toon to Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, calminaali mon e kettogol mooɗon fof, en keɗiima, en nani, kadi en mbeltiima heen kaaɗtudi. Eɗen nganndi banndiraaɓe ɓe ene ketto yeewtere ɓennoore ɗo e haalirde Añam e kala saha. Ciftinen tan noon, yimɓe ɓe mbaawata noddude hannde, mbele waasa taƴde yeewtere nde. En kettoto tan haa gasa, kono en mbaawata noddude ngam en nguddita ɓoggol ngol, ngam banndiraaɓe ɓe mbaawa noddude en. Ɗum noon, en ñaagiima yaafuya ɗeɗon bannge. Jooni noon, so en ngartii goram, docteur o naamndii mo, wii mo, mbele aɗa anndi aɗa wondi e rafi daaɓoowo? Ko ɗoon ngoppirnoɗen nde to yeewtere. Hammadal wii, eey, ko Farayse ngonnoomi, ɓe njiitino mbiɗo wondi e ñaw donaaɗo gite, e tawi ngannduɗaa hoore ma safaara muɗum alaa. Ko ɗum ni waɗi haa ngummi. Ɓe njiitini ɗum e am. Docteur o wii mo, alaa, wonaa oon ñafi. Wonaa oon rafi min njiiti e maaɗa. Aɗa anndunoo aɗa wondi e sida, ñaw biyeteeɗo sida o, aɗa anndunoo aɗa wondi heen? O joofnaani tan, Hammadal butti e leydi. Ene birga. Ɓe cuuti mo haa dow, ɓe njoƴƴini mo e dow ndaɗɗudi makko. Omo woya, omo fetto, omo tarlo. Ɓe pinngi mo, o ɗaani. Ɓe mbii, Samba Hawwa, ko kamɓe ɗaanni mo, mbele omo foofto seeɗa. Kamɓe doktoreeɓe ɓe, ɓe mbii Samba Hawwa, ko kamɓe ɗaanni Hammadal, mbele ene foofto. Omo nana kala ko haaletee, hay sinno noon o waawaa jaabaade, kono noon so tawii en kaalii, omo nana. So tawii o fooftiima, ma ɓe mbaɗ feere o fina, ɓe ngartira hakkille Samba Hawwa o. Ɓe ngonnoo koye artirde hakkille Samba Hawwa o. Ɓe puuynani ɗum haala ka fof. Takko e Samba Buubu e Dennde Baarol ngarii salminde Hammadal to safrirdu to. Samba Hawwa holliti ɓe ko subaka, ko e subaka he ɓe ɗaanni mo, kanko Hammadal, ko e subaka he ɓe ɗaanni mo. Samba Hawwa wii ɓe noon. Tawi ɗe balɗe fof goram omo ŋakka ɗoyngol no feewi. Kanko ne ko noon tan o wiira. Kanko ne ko noon tan o wiira, o wiya tan ko ɗe balɗe fof omo ŋakka ɗoyngol no feewi. Omo nana noon kala ko kaaleten ɗo e wiyde doktoreeɓe ɓe. Ɓe njooɗi eɓe njeewta. Ɓe njeewti seeɗa tan, Samba Buubu wi, yo ɓe ngar, ɓe ñaltoya tawde ngannduɗaa hoore maaɗa ko jonnde tan, ko jooɗaade tan, jiima e makko. Omo ɗaani, ɗum wonaa huunde ittunde, yo ɓe ngar ɓe paata galle. Samba Buubu ummi, tukki e sara deede muuɗum Hammadal. O mooyti hoore nde, o abbini les, haa o sawndi sammeere junngo ngo, o tami sammeere junngo Hammadal goram. O tami ko juuti, o dimmbini, gite makko mberli gonɗi. O arti kadi haa o sawndi hoore nde, o soppini e sara makko. O ɓuuci mo e tiinde. O wi mo, "A jaaraama, Hammadu yam. A jaaraama, deenoowo am. A jaaraama, daarogal am. Yarlo mi, yaafo mi, deedam bannam." Takko ari fooɗi mo, daasi mo, haa o woɗɗitii, o wi mo, "Deede Sammba, aan kay mi ɓurii ma, a ɓurii ɗo. Miin kay, ko miin fotnoo waɗde ni. Ngaree haa kooten. Ngaree haa njehen. Aɗa diinoo bone, aɗa nodda bone. Yo Allah heed heen. Njehen." Ɓe njalti. Sammba Hawwa reggondiri e maɓɓe, duusi ɓe. Sammba Buubu yalti, yaltini kaalis. Yaltini kaalis e jeybu mum, weeɗi ɗum Sammba Hawwa. Ɓe ngoni e pooɗe e nduure, jaggu, alaa, mi jaggaani. Sammba Hawwa sali. Jooni noon, Sammba Buubu wi mo, "Emin keddorii gaay kaalis, yimɓe ɓe ene ngara, garɗo fof kadi ene addora. Eey. Emin keddorii kaalis, kala garɗo kadi ene addora. Eey." Ɗoon tan, Takko hayliti rutti, ari jooɗi e sara Hammadal. O wi, "Saara baabam, ndaddooram dawa bonngol, giɗam, sehilam, feccere wonkam, deedoyam banndam, tinno ummo, ummo, woto mi booreede, ummo, woto mi weelde, ummo dow baabooyam, ummo koy giɗam, yoololdo am, saara baabam, woto yejjit aadi men, aadi men e fasiraaɓe men, aadi men ceernaaɗo binndi Geno e galle tikka mojo defte jala jiimta e ɗereeji. Woto yejjit ko en luwtuɓe wullo gilli hakkunde men. Giɗam, sehilam, ummo, a waawaa jamfaade kam. A waawaa jamfaade gilli men. A waawaa woppude mi ɗo e karawal joorngal kos. A waawaa waasde huumnude aadi dewgal men." Omo woya, omo mooma hoore Hammadal. Omo woya, omo ɓuucoo Hammadal. Omo ñuumboo haa Sammba Hawwa ari, fooɗi mo, yaltini mo. O yehi, o woɗɗi kadi, haa o woɗɗi kadi, o rutti e Sammba Hawwa. O wi mo, "Kalif maaɗa Allah deedam. So deedam yehii tan, mi boorete. Kalif ma Allah koy, deedoyam. Kala nde o yehi, mi boorete." O yalti kadi, o tawi Sammba Buubu ene soppini, ene woya. O tiinniti kanko Takko o, o wi mo, "Deedoyam, ɓernde de ko gaño joomum. Kono ñaw wonaa maayde. Goonga. Bonde nguurndam e moƴƴude nguurndam kala haɗata balɗe yettaade. Wallaay wonaa ñaw woni maayde. Ummo njehen, deedam, Allah ene waawi tawa ko hakkunde balɗe maaɗa ñawɗa. Eey, Allah ne waawi tawi deedam ñawi hakkunde balɗe muɗum." Eɓe keñoo, kono Dennda Baarol waawaa, koyngal koko haɓɓa. O ƴuɓɓat tan, Takko wondi kadi e tooñde mo, e wiyde so tawii ngannduɗaa hoore maaɗa o waɗiino cowti kam, ko heen o heddotonoo. Piccel ngori tan koyngal fokkitiima, so o waɗiino ko cowti kam ko ɗoon tan o maayatnoo. Sammba Buubu wi, "Miin dey, so mi reentaaki arde e ɗiɗo cuuɗi cafrirɗi, mi meeɗat ɓilaade. Ellee wonaa yimɓe ngadda ñawɓe woytotooɓe ene purde ni, leɗɗe ngalaa to lele woodaani. Ellee safaara e kisal yimɓe wonaa ngoƴa laamuuji meɗen." Ellee safaara e kisal yimɓe wonaa ngoƴa laamuuji meɗen. Minen to amen, ñawɗo ene safree, ene toppitee, ene moosanee, ñawraaɗo ene weytinee, sabu ko heewi waɗɗaaki ɗum. E ndaw goonga. Ɓe ngartiri, ɓe ngarti, ɓe ɓuuɓtiima, ɓe cikiima seeɗa e bottaari. Joom suudu Sammba Buubu ene waɗa ataaya. Samba ko desɗo to teeru to ene addori. Tawi ɓe njaakorno ko gannawol walla e saraaji mum kam o resata. Kono noon o resi debbo to teeru to kanko Samba Buubu, o addori ɗum. Takko, Dennde Baarol, Ndey e Samba Buubu njari lowol ene cabbi fayande ɗimmere. Samba Buubu ene jooɗinoo tan, fukki ene fetto, ene faha. Ndey e Takko njiɗi wullude tan, Dennde Baarol wi ɓe, "Alaa, alaa, ndeƴƴe. Ene waawi tawa ko rafi. Hay sinno mi anndiraano mo Samba janngol. Kono o wayi kono janndo ni. Mballee kam tan, itten mo ɗo e boowal he, nawen mo nder." Ɓe naanni mo nder, ɓe cuddi mo. O yeeƴi, Dennde Baarol wi ɓe, "Ko janɗo tan. Heewɓe hannde ko poɗɗe tan njogii ɗumen. Ngoppee mo, haw findina hoore makko noon, woto pindinee mo." Ɓe keɓi boowal haa Sira ari, Takko fooɗi mo, nawi mo nder, wi mo, "Siroyam, a tiniriino deede Samba wonde janoowo? Min dey, mi meeɗaa ejde ɗum ɗoon. Ɗum heɓtiima mo, jooni noon, jooni jooni, min naanni mo nder, omon toon ɗaani. Omon toon ɗaani koy. Aɗa anndi kam, mo ɗum heɓi fof, ko ɗoyngol heewi lomtaade no joldu ni." Joldu ko almuudo Ceerno Wuuga gonnooɗo e galle he. Ko janannooɗo haa Ceerno jaɓataano ni o yaha maayo, walla o dogno saret, walla ni o takko e jeyngol, walla o jogoo ko ene gaaña. Ceerno ko pinɗo, deentiiɗo, mo jaɓataa hay almuudo gooto tooña mo, tooñira mo ɗum ɗoon. O wiyatnoo rafi ko luɓal, ko feccere Allah, neɗɗo woto yawro ɗum neɗɗo. Goonga tigi. Rafi ko feccere Allah, ko luɓal. Sabu yimre meɗen wiyeteende Pecce Geno, eɗen kaala ɗum toon. Peccanaaɗo rafi dañi tampere mum, sabu alaa fof ko woni haaje mum so wonaa tan goram cellal mum. Kono daɗɗo balɗe taƴi goddi enɗam mum, ngam woyde maayde wonaa ko ene artira ɗum. Kecco yahata ko e cagataagal mum, joginooɗo yaakaare e miijooji ngannduɗaa nguurndam mum. Kono yaarude cukaagu ene ɓura ñawde jotto e doole mum, tawa hay yarde e weeɓde waawanaa heen hoore mum. Goram. Ko noon tigi. O wi rafi ko luɓal. Rafi ko luɓal tan, ko feccere nde ngannduɗaa nde gene feccanta ɗum neɗɗo. Mo maayaani noon tagdaaka. E on sahaa, Sira ari haa jiimi e Samba miñum yalti. Ari heɓi boowal. Eɓe njooɗii boowal, eɓe curwi haa kootoowo ari. Hakke makko raɓɓiɗde, omo tooñirtenoo Kabbel Naana. Ko sehil Samba Buubu no feewi. O naamndii ɓe to Samba woni. Wiya an on nana ɗaani, nana nder ɗaani. Eey. On wiya nana nder ɗaani, o fadaani ni, hay dara, hay jaabowol o fadaani, o tiindi nder suudu, o tawi Samba ene suddi, eɓe nana boowal to, omo ƴattoo mo. O bippi suddaare nde tan, suddaare Samba nde tan, o wulliri noon. Omo wulla, omo woya. Feere makko boni, yoo, kikiiɗe makko boni. Galle giƴƴiri noon tan, tawi mo nder, omo luuka. Ko boni woni? O wi ko maayɗo. O wi ko maayɗo, ko maayɗo. Sira ene samtoo mo kelle, woppu penaale maaɗa ɗe, woto noddu bone, woppu o gaajaate, o gaajaate puuyɗo, woppu ɗum, woppu pene maaɗa ɗe. Sira woni e wiide mo noon, wiide noon kootoowo. Eey. Wonno o jottoraaki ɗum. Eey. Woni e wiide woppude pene law, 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 taw galle heewi yimɓe. Gijiraaɓe makko fof ene ngulla, ene mbiwoo, ene nannge. Ibu Talla, Yero Selli, Laayal, Alaa kajotooɗo goɗɗo o. Garɗo fof tan ƴoorat daande. Garɗo fof tan najat. Heewɓe naatɓe e oɗo galle njaakorinoo ko Hammadal rutti, nde tawnoo ko oon wonnoo heen mo sellaani. Goram ɗoon eɗen ciftora Ñokkaan Jibi Selli. Omo wiya heen, ñawngel lelii sellaani, ko kam tan sikkana, ɓoorniiɗo wutte ne ñaaƴa, waaltoyi laakara. A nani ka haala. Heewii ɗo neɗɗo lelotoo rafi, yimɓe ne ngoya ɗum, ene ngoya, ɓe ne luuka, ɓe ne ɗumina, hankadi ne ñaamanta ɗum, njarata ɗum. Ɓee ɗoon woyannooɓe ngaɗoyoo mo. O wuurta caggal muɗum duuɓi Nuuhu. Ndeke noon en paami, wonaa ñaw woni maayde, wonaa cellal woni juutde balɗe. En mbino naane, bonde nguurndam e moƴƴude nguurndam pop haɗata balɗe yettaade. Ni tan woni garɗo fof tan ƴoora daande, wona e wullude. Heewɓe naatɓe galle o cikkatnoo ko Hammadal mo sellaani o, kañum maayi. Law law taw joori addoyi gooski. Joori, ellee tan ko ɗum tan woniri e ngoo ɗoo wuro. Kala tan nde wiyaa tan won maayɗo, o doganat gooski, omo roondoo, omo dogda heen. O doganat gooski, omo roondoo, omo dogda heen, kanko joori. Meeɗii ndeen, ñuukel ene fiya, ene woya. Tawi kelloori sellaani ngal leegal. O feccaani sikke ni ko kelloori sanki tan, o dogi, o addoyi gooski. Omo nafi e nafki makko. Omo doga, hawo fotti nganndaa e cukalon, mbii mo ko ñuukel woyannoo. O mooyti tan, o ɓaggi gooski ki e kalasal galle. Haa wuro fof lelii, o roondoyii kadi gooski ki, o nawti ɗum to moftotonoo to. Ɗum yagginaani mo noon, kanko joori. Gila ndeen ko noon tan o woori. O addi gooski, o tawi yimɓe ɓe ene pecci, ɓe ene mbiya, yo mofte jooni. Won heen ene mbiya, alaa, yo sabbe haa weeta. Mbele Samba Hawwa e kaaw makko en ene tawtore. Ceerno Njobbo yamiri noon yo mofto e genaale. Yo mofto e genaale to, tawde ene jogii no moftiree. Tawa caɗeele keɓaaka heen. Fannda haa janngo beetawe. Janngo saanga waktu 10ɓiijo yo wire. Ɗum ko yamiroore Ceerno Njobbo. Ceerno Njobbo, so tawii haalii tan, ko ɗum waɗdetee e ngoo ɗoo wuro. Ngullungu waɗaama e rajooji e karalleeje kese ɗe, karalleeje kese jooni ɗe. Hay sinno ngannduɗaa Ceerno Wuuga heɓaama, ene ɗaminaa ma o tawtore wirwirnde nde. Eey, ene ɗaminaa ma o tawtore wirwirnde nde e keyniiko mo teddondiri o. Woni ngannduɗaa hoore maaɗa Ceerno Wuuga. Takko e ndey ene takkondiri, eɓe mbayno najɓe ni goram. No mugaaɓe ni. Sira ko ene wulla tan, ene ronka yo deƴƴu. Kowoyel en kucci safrirde addoyde Samba Hawwa. Senne yaade e maɓɓe, ma o lomto toon Samba Hawwa haa janayse o huulta. Kanko Senne. Hannde ngoo wuro ko sunaare mawnde woni heen. So wonaa bojji, alaa ko woni e ngoo ɗoo wuro, hay huunde. Saretaaji e ko ene njuppoo tan hoɓɓe ummaade e gure koddaaɗe. Samba ko nanaaɗo, Samba ko jontaaɗo e nder falnde he. Hade makko ɗannaade, ko nantunooɗo innde makko no feewi gila e cukaagu. Tiiɗɗo, peewɗo junngo kanko Samba. Omo anndaa ko neɗɗo ganndaaɗo. Eey. Ko peewɗo junngo, ko baañannooɗo cuusɗo, muñɗo, baawɗo nuɗɗinaade e nder jeeje waktuuji keewɗi tawa ɓoslitaaki. Ko baawɗo muñde, nuɗɗinaade e nder jeeje waktuuji keewɗi taw ngannduɗaa hoore maaɗa o ɓoslitaaki. O meeɗi denkondirde e cewngu wooroo on ñande dillere mum mawnino e ngannduɗaa hoore ma e nder gannawol e saraaji muɗum. Ko cukkel dow weendu Norwa wonno e oɗon ñande. Ndeen ko gila yooro araani, Gila sooño hawaani ladde nde ko mbolooji e togge leɗɗe ne ngona ngannduɗaa gaawaaɗe, leɗɗe ɗe ngona gaawaaɗe. So tawi a yalti wuro tan, yitere yiyata. Ko ene sukki tan, ene wii gib. Hay lappi keewaano e oɗon sahaa. So tawi a yalti lewre Haarunel ɗon tan, ko dunde, ko dundu gelooɗe woni ɗon. Jaaɓe ene pilte, ene pilte e guuɓe, ene pilti e guuɓe. Kono ko gelooɗe koyle ciluɗe, nammaare e gawde. Ɓuri ɗon ngannduɗaa hoore maaɗa, ɓuri ɗon jaalaade. Sawndaade mo tan poongel mettelli haa o yi takkere nde wifaani hendu. Takkere tan hesori pul, o yi ɗum. O jooɗi, o uurni nde, o saali, o waabti laañe makko e dengere makko. Denge makko jarnaade, o rewi ngannduɗaa hoore maaɗa e nde ɗo takkere. Omo waɗa nde ndewmi takkel, ndewmi takkel tan no sukaaɓe mbiyata haa yetti ɗo ni. O tinaani tan haa takkere nde majjiri mo. Ko law tawi leydi ene ngannduɗaa hoore maaɗa suddi, tawa saawawere o soppini. Taw leydi ene suddi, ene suddi saawawere o soppini. Cawel kelli felti yeeso makko. Ene riddondire e gundoyal. Gundoyal mawngal, kono hannde o yawi tew, o yawi tew gundo, hay sinno tawi ene safrirteno, ene safrirteno ngannduɗaa ene safrirteno hoore mum, walla ene safranno, o yawi tew gundo ñande heen. Hannde kay wona tew gundo o sohli. O tinaani, o maataani tan, haa ndiirgu mawngu waɗi. Ndeke yoo, ko cewgu diirani mo. Law, taw o fooɗi laañal, laañal makko jarnangal tooke. O fooɗi haa ngannduɗaa junngo makko ñaaƴi tan e wecco makko, o woppi. Wuuɗaango laañal sawli, o meƴƴi ba e daande. O meƴƴi cewngu ngu tan e daande. Tan goram cewngu ngu haaciri noon. Ngoon haacaango alaa to ngu heddi. O yaatiri caggal, o soppini e fooɓre ɗoon, ɗo kine wonnoo ɗoon, ɗo ki ngori. O fooɗi kadi laañal. O waddi kadi e maggo ngarmi ngaram, kanko cewngu ngu. O waddi e maggo ngarmi ngaram. O woppiti kadi morlal wotti toppi e reedu cewngu. Bajal ooni. Wulaango mum noddi yimɓe ɓe fof e makko. Ngu tarli e ngu fetto, o ari haa o jiimi e cewngu ngu, omo yima kerooje, omo yimto hoore makko, omo askintina hoore makko e maama makko Dooƴi, kaddotonooɗo guri. Omo askina hoore makko, omo joftina e maama makko Dooƴi, kaddotonooɗo guri. Cewɗi e barooɗe ladde, ko ɗum oɗon maamiraaɗo haddotonoo. Omo bakki haa ngannduɗaa hunuko makko ko fof waɗi cooɓe. Dawnooɓe kuurne e soñoyannooɓe fof ndegginii mo. Cewngu ene roondaa, fijirde feŋaa galle maɓɓe. Oon ñande, joom wuro faltinii mo ɓesnge, rokki mo. Baam makko Hammadi rokki mo duñnge. Garɗo fof ene addori ngannduɗaa njeenaari makko, njeenaari muɗum, ene totta mo. Ko ñande heen o rokka junngo Tullaay Samba Saara. Oon debbo maayru mo e jibinirgol. Ko woni Samba Buubu, gorko keewɗo ñalaaɗe, nantunooɗo innde mum, ko oon rutti e joomum, maayde woppaani jontaaɗo. Ko oon rutti e joomum, maayde woppaani jontaaɗo. Korsa kay hatta maayde. Ɗo yimɓe lambata lelɗe ɗo, ɗoon tan kadi haa Samba Hawwa hiiwti hakkunde galle. Ɓooyaani tan goram ko yi o miñiraaɗo ene mooyta hoore deede muɗum. Ene nanki, e sammeere junngo mum. Ndeke ko mbayniigu wonnoo. Takko ari, marɓi e makko, wi mo, "Sammboyam. Ka seede de, ka seede. Ngu mbayniigu en paamaano ko kanko wonnoo e waynaade. En paamaano ko kanko wonnoo de e waynaade deede. En nganndaano ɗum. En nganndaano ko kanko tinnoo maayde makko. Miin koy mi booraama, miin koy mi booraama. Mi waasii yiɗɓe am, mi waasii aynaaɓe am. Bewram solii, laamu am yanii." Omo wulla, omo jangtoo. Ɗo alaa ni hay baajotooɗo, omo wulla tan goram. O alaa ɗo hay baajotooɗo. Ɗo kay, hay so daande makko loori, o dañata tan ko jummboowo mo. Kono kay, baajotooɗo kay alaa. Wonnoo goram, yimɓe fof ɓerɗe keewi. O dañata tan ko jummboowo mo, kono o dañata baajotooɗo mo. Dennde Baarol way kono beftaaɗo ni goram. Mo yii fof, o wonata tan ko e sifanaade ɗum no ɗum ardi ni. Omo yanana ndeke nde o wiyata on ko ɗaaniiɗo nde, tawi fof koko gasi. O meeɗaani jimde e maayɗo. O anndaa ni holno maayɗo wayata. O waawaa seerndude maayɗo e ɗaaniiɗo. Kadi o jottornooki ɗum on bone, ɗum o jottornooki ɗum ni, o tijjanooki ɗum ni. Eey, mi miijaaki maayde ene bettira honno ni. O miijaaki ɗum ni kanko. Ko woni ko baasal yaawi goram. Ngoriyal joggani, njaafoɗon, ngoriyal joggani joom haaju. Gannawolnaaɓe kaftii kadi sabu ɗaanaaki e oɗo jamma. Law tawi o galle heewi yimɓe. Hannde kadi ko wuurɓe e njogori waɗde ɗo henna ko yannge mumen. Ceerno Wuuga ari, ardi e sete mum ngol, o ardi e juumel makko goram. On ma taw ko ni fodirana naatde oɗo galle, naatde ngoɗo wuro. So wonaa kulol, ko sunu o ari. O ari e sunaare, sunaare kadi ko sunaare mawnde o ari. Kanko juumel. Juumel noon ko ɓii Ceerno Wuuga mo ngannduɗaa garnooɗo e wuro he e deftere men yawtude nde, ene arde e laamu debbo, ko laamɗo debbo wonno, ene ari ko jaloowo jaayinoowo, ene arde e konu muɗum, haa wi ene haɓɓa ɗoon ceerno wuro ngo haa ɓiica yaada heen, tawi kadi ceerno o ko baam makko wonno. So tawi en ciftori e deftere meɗen adande. Eey. Koye sunaare mawnde o ari. Ceerno Wuuga naamndi Hammadal habra on sellaani. Ko ɗaaniiɗo finaani to safrirde to. Sira e Takko ngari kaaƴi e makko goram. O hiwti, o woyi, heddi yimɓe ene pela, ene pela mo kanko ceerno. Alaa ceerno, alaa ceerno. Wonaa aan kay, alaa, alaa ceerno. Wonaa aan kay, a waawaa waɗde nii kay mataw. Ɓe njejjiti hade makko wonde ceerno ko neɗɗo mo ɗawaaka muusuuji e mbelemmaaji. Ɓe njejjiti ɗum. Eey. Waktu o faandiima, worɓe fof payi genaale. Ɓe ene ngasa womde nde makko, ɓeya ene naatana loongal. Ceerno Wuuga e yoga e giƴiiko en ngoni ngannduɗaa hoore ma e lootde mo. Ceerno naati jiime makko, inni Allah. Omo jannga simoore Yaasin, omo tuuta e Samba, omo jannga gite ene ƴaara gonɗi, kanko ceerno goram. Omo jannga, omo fiiɓtoo, omo jannga, omo ñittoo. Dem Boofel wi, "Ceerno, korsa haɗataa maayde, woppu naatanen lootngal ngal makko tan. Waktu yoni, waktu o de yoni, ceerno." Ceerno naamndi ndiyam e saabunde. O weeɗa gaŋuuji e jampe, o salii, o wi o kay ko junngo makko tan o lootirta. O yiggira ɗum, ɓe looti Samba, o datti kaala makko, o fompiri ɗum, O fompiri ɓanndu mum haa laaɓi, haa wiccer. Ɓe kasni mo, ɓe ngasi, ɓe ngasni. Takko ari, wi ene yiɗi yiide mo. Sira e Ndey kañum en ngaraani. Ko Takko tan ari. O soppini e hoore Sammba. O wi, "Sammboyam, Sammba baabam. A betti kam. A betti kam." O wi, "Sammboyam, Sammba baabam, a betti kam deeɗam. A betti kam. Ko hannde tan meeɗɗa waɗde ko mbettimi, yahde woppa mi, yahde hay waynaade mi haa goram." So tawi en nduttiima, maayde nawi ñaamaani, bonnanii ñaamooɓe. Nde maayde nawi jaakoraaɗo ɗaldiiɗo jinndeende, feere waalti e reedu hayti golleede, nde jaaɗo waynaaki wonta yiiteede. Aduna weli metti, o wonta yiiteede. Saanga nde gite keli, yiɗɓe ngonta ndaareede. Mbayniigu muusngu ɗo junngo dañata weedeede, goram koko waawanoo addatoo ronkiteede, nde lelnde goonga nde wonta yiiteede. Ko maayde adii nguurndam kam wattintoo dañeede. Nde miijiimi nde maayde kala aduna softami ellee ngonmi koye naweede. Miijaade mi ngal damal ko gootal alaa e wooreede. Maayde anndaa giɗo e gaño arde tan ko nuleede. Haa, goram. O wi, "Sammboyam, Sammba baabam, a betti kam. Ko hannde tan meeɗɗa waɗde ko mettimi, yahde woppa mi, yahde hay waynaade mi. A waynaaki mi. Sammboyam, holɗo ngoppataa mi? Holto ngoppataa mi? Hay deeɗam nana hakkunde wuurɓe e maayɓe. Sammboyam, jaanje jam, jam yeeso maaɗa. Deeƴa gollo, jam yeeso maaɗa, jurum deeram. Jaaƴe, jaaƴe jam, joko leñol, jaanje jam, deedoyam banndam. So miɗo wuuri, galle baaba o ñifataa, fooyre mon nde huɓɓat, kono laamu am kam soli, bewre am iwi." Goram, o tukki e tiinde Sammba, o ɓuuci, o fooɗi nofru mum, o ñuumbi heen. Worɓe wonnooɓe ɓe nder ɓe fof ngoni e woyde. Takko fooɗa yalti. Ngaska ka yani, Sammba adda lelna e jeese yimɓe. Ceerno Jobbo wi, "To Sammba Hawwa woni, to kooto woni?" Ceerno Wuuga argaay, kaaw makko Yero ari. Ɓeeɗo fof nodda. Kaaw makko Yero ari, ɓeeɗo fof nodda. Fof nooti, gooto e maɓɓe fof rokka konngol. Sammba Hawwa, kootoowo e kaaw makko Yero, ndonka ko yo njettin. Ceerno Wuuga wi, "Banndiraaɓe, on njaaraama, on njaafnaama dey e bojji ɗi. Ko njurum tan, kono kay eɗen nganndi gooto e men fof ko ɗo fayi. Ɗum kay sikke alaa e ɗum. Ko damal ngal woorata, wallahi woorata. Ko ɗum waɗi mbiɗen, ko arata, haytata, meeɗat fotteede. Maayde anndaa giɗo e gaño, arde tan ko nuleede. Joomam ya moƴƴin timmoode, mbaɗa maayɗo e yurmeede." Ko noon tigi. Ete maayde bettat tan nde wonnoo neɗɗo seerata e woɗɗinande hoore muɗum bone, e juunnande hoore mum nguurndam mum. Oɗo Sammba Buubu noon, hakke makko ɗowtaade oɗo henna mawniraaɗo, won e yimɓe mbiyatnoo mo ko Sammba Hammadal. Won e maɓɓe yimɓe mbiyatnoo mo ko Sammba Hammadal. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw ko ɗo tan njoweten kadi nde ɗo yeewtere haa ñande wonde, so jeyɗo o ñaawi. So Joomiraaɗo o muñanii en, haa o rokki en cellal e sellireede, o rokki en kadi muñal e waawde nganndanɗaa hoore maaɗa yettinde nde ɗo deftere e dow jam. En ndokkondiri aadi hoore biir aroore, tawi nganndanɗaa hoore maaɗa eɗen celli. So eɗen celli, eɗen cellira, ma en ngartu njokken nde ɗo yeewtere. Sabu sikke alaa, eɗen nganndi e ndu ɗo lewru kadi, enen koye men eɗen njogii heen pille tiiɗɗe, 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 tiiɗɗe. Aduna waɗi ko dem welnde, dem mettere, heen finde ko pille ko belɗe no feewi, no feewi, no feewi, kono keddiiɗe ɗe kadi ko muusɗe kadi jurminiiɗe. Eɗen nganndi ñande 5 mayru wonnoo maanditaare, ngannduɗaa hoore maaɗa Hammadi meɗen, kay ko nden jibina. En mbiya mo maanditaare jam e cellal, balɗe juutɗe e battane moƴƴe. E ñande 21 mayru, eɗen nganndi kadi haa jooni ko nden kadi sire men jibina, wadde haa jooni ko mbelemma. Kono eɗen nganndi 14 mayru, ko nden tigi giɗo meɗen yalti aduna. Neene meɗen Maymuna Samba Habi Jaara Penda Jaariyata Baaba Racine Siré Ibra Buubu. Yurmeende Geno yo won e makko, kanko e maayɓe juulɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo tigi woni ɗo njowdirɗen. Aissata Diallo debbo ngenndi fuɗɗi bela haalirde Agnam. Yuman Mamadou Guuroowo, mawnum Ramay Rugi Kodda Galle, Yella Sar Ibrahima, golle maɗa njooɗi peewi. Wadde en calmini Batumel Bandu Boolo mo Seena Paalel Agnam Yereyaaɓe. Tawi ɗe ga bannge kadi ko giɗo moɗon, Lamtooro Sal Abdoul Toksel mo Ndulmaaji Dembe, Abdoul Hamid Malick Sadama Djibril Hammad. Banndiraaɓe tedduɓe, en mbi kadi en dokkondiri aadi haa ñande wonde, so tawi eɗen celli, eɗen cellira, ma en ngartu ɗo kadi jokkude nde ɗo yeewtere. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawi waɗi cugge e cagge, nganndon koy koye e am woni, nde tawnoo tara ngo ɗiggaani, waawre alaa heen, ko yiɗde tan nawi en heen. Nde tawnoo won heen sahaaji, Pulaar ɗo wiyata henndu ne naatna e ngaska ko waawa yaltinde, ene gasa taw ko ɗum ni heɓti en e nde ɗo deftere. Sabu hankadi hay sen njiɗi dartinde en mbaawa, ko yimɓe ɓe ɗaccata. So tawi basel yiɗi daɗde, ɓoɗɗooɓe ɗaccata. Eɗen nganndi ko rewi caggal ene naamndo. So tawi yeewtere nde ari haa cikka ni mataw ñalawma o ko ɓennuɗo, taw ngannduɗaa hoore ma keɗaaki, ngonta e laamde. Ndeke noon en nganndi hankadi ni henndu naatni e ngaska ko waawa yaltinde. En calmini neene meɗen Aji haa toon to Dowlaaji Dennduɗi. Eɗen nganndi kanko woni goram ko hettiyanke nde ɗo yeewtere haa wona seeɗa, haa wona seeɗa. Ko noon ne kadi goggo Hajja Touré, Madina, Dede Madina Sall e Dede Safaw Thiam, onon fof on calminaama. Nde tawnoo nde ɗo heen yeewtere, e hakkillaaji mooɗon ene heen no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, haa ngannduɗaa kala to ngonɗon, oɗon laamɗo mbar ɓennaani de taw min tinaani. Kono noon ko ciftoren tan, yontere fof ko laawol gootol, yontere fof ko hoore biir tan woni ngannduɗaa hoore maaɗa ko mbatten yeewtere nde. Noon banndiraaɓe tedduɓe heɗiyankooɓe haalirde Agnam Ɓamde Pulaagu Agnam Yereyaaɓe, on njaaraama e kettugol. Yo jam waal mbaalen heen. Njaaraama.